jonnata numéro an on ko condition gooto mi jonnatama numéro an. Voilà, wota yenna min kadi ko Allah tagimi. Min tawa boygejo. Allah e kan après tout e ari ɗum. Awa he min numa mi jonnata numéro an ko condition gooto mi jonnatama numéro an o. Mi yiɗa noon kadi haala ɗum ɗuka. A faami, condition goɗɗo mi yiɗa songe de ɓi kadi he. Kono mi alaa woodoro mi tukon addanan ɗon. Kono ndaara min kadi wonaa min waɗiri ni hoore am, ko Allah waɗiri min ni. Yandi. Jaɓi téléphone, jaɓi téléphone. Hombo yuroto ma? Hombo yuroto ma? Asi Allah selli. Min no wawa yuragol no wayirɗa no. Dari no ñiddirɗa fi Allah. Joni ɗum téléphone ko homɓe waɗa ni? Na téléphone an on tun mi jonnata ma. Ɓayɗa jonninan téléphone. Hi? Min a sikkuɗo ko soodugol wonɗa ɗum a naari. Kono an na ɗum ɗon aanimma. Na ko cappe ma ɗen ɓoyli ko na ɗum ɗon aanimma. Ko dragugol rewɓe aanimma. Kono ko numéro ma o. Mi annda sa noddi si ko min décroche, na min décroche, ara e lanni. Ara tampi. E an bo woni bandiraɓe ma. A fayde ko bandiraɓe ma ɓe wonɗo. Hi? Min na sa fayde ko bandiraɓe ma ɓe. Wota wattu yo donko ma kos ini gollam bandirawo na. Yo donko ma kos kos ini gollam bandirawo. A fayde ko bandiraɓe ma ɓe wonɗo fi Allah. Yehi ko mo ya nanduɗa baɓe ma, ma nene ma kon to bandiraɓe ma ɓe. Non, mi faala anndude si tawi ko ange mawɓe ma ɓe woni. Sa jokkitiɗa ngara a jokkita. Si mi bandike ma ɓe ko maleyka ɓen kam to. Anndu nene lan tu si tawi ko ange mawɓe ma ɓe woni. Gasi, problème ala, mi nodde. Ko min darno ma. Kono on. Bintu. Na baaba. Sikku ngo junngo alaa ma muusude moƴƴa. Moƴƴa bete kay kon. Non de no. Hannde jaajama mo waywa bare feetunde. Subhanallah. Jaajama hannde mo waywa wiccaaɗo ndiyan teew. Himo ɓuri ñanneejo si wiccaama ndiyan teew. Jaajama hannde o iwa yeeyugol tun, o deppa pileetiwal ngal ɗo, o ƴetta taape makko ɗen, o yalta, o ɗaɓɓa ko o yaara, o jooɗotaako ko fes. Mi faala yaa noddu jaajama, joɗɗinaa mo an kadi ɓaa ko jaajama. Yewta jaajama yo accu, yo accu. Si o derfii ɗo, haa o derfii yo ɓe, ngo junngo am meemii mo, o laatoto fure. Maa ɗum ko ko labutaani o waaloto. Ko ɗum mi faalaaka mo, mi faalaaka mo regilde. Kono si a waajike ɓiɗɗo ma, ɓaanaa boobo, yo nanu o jaɓa. Kono joɗɗinaa on njano ɗon, on annduɗo ɗon heerii weeti, yo accu, yo accu, yo accu, yo accu. Mi faalaaka jinndoowo. Mi faalaaka haylotooɗo. On anndi noon baabe. Haray o wuli. Jaaja ma yewtu mo nani. Awa. Yewtu jaaja ma nani. Awa, mi gayni yewtu. Hoy noon baaba, min tigi go mi anndaa. Parce que a suusataa wowlande mo. Hundo makko, hunduko makko kon no haaɗi ɓuri kay. A fuɗɗoto wowlugol tun a waɗa ka cacaw, o fiɗɗante hara a gaynaare. A waɗay ɓuutum o hawtoda e baape. Yewtu jaaja ma yo accu. Yo accu. O accataa goɗɗo yewta mo, kono alaa e haala. Ɗon anndi menen ɓiɓɓe mon ɓen, Allah dandu men heɓaade mo, hara min perdi avenir. Jaaja ma on miɗo huli taw heɓoya. O oyi, o tan yelo ɗum, baaba. Huli dey. Min ko non tumi mari neene gooto, baaba gooto, on faami ko mi sutti. E baabe, ton woori sugu ɗin haalaaji ɗon. Min tigiri lan anndi goy tigiri. Hay si min yeeyi ɗo ko luumo yeeyugol. Jaaja ar ɗo lanndi mo maaki ko jelu. Ay. Ɗum ngal ngo muusa e laamu. Waɗu doy taw hen honko e ngo. Waɗu doy. Hay goɗɗo ari inni ko ɗum ɗo ko jelu o mettinana o tigi o yenna mo. Kono ɗum ɗo. Jaaja ma no ƴetti mettere hunduko yooɓi. Si tawi o yalti yeeyugol, kala mo o yi'i, wii mo no faalaa ko woni yeeyde kon, ko yo ƴettu sombeere makko nden o mettinana on ti, o annday ɗon ko ko yaasi non. Ɗon naa menen wondi dey ɗon ko ko yaasi non. Si on fotti o yehi yeeyugol, goɗɗo wii no faalaa, o yennii on ti, o konngii on ti, a tawi on ti régulé mo won, accu ɗon yaha, a tawi way ko jaaja ndi, taɓe watti du on nani? Nani? Si tawi yimɓe ɓen no arde soodande mo, mo yiltaade o yawoo yimɓe ɓen, acci dumo e hoore makko, ko nii o wayi. Ɓaano min mi ne'ii mo, mi ittii waasere needi e makko, o jaɓaari. Ta waɗu goɗɗo piya ma an ko yaasi, nani? Si tawi kanko e yimɓe ɓen, ko mettinangol yimɓe ɓen ko yaasi o woni, Hunduko makko kon no haaɗiri noon ko suudu, ko ɗum o jokki ko yaasi. Jokku haaju ma. Nani? Min mi nodda mo. Jokku haaju. Wakkile. Wakkile. Baabe, to nanngude wowlugol ɗon piiji goo, wuɗugol mo de. Ko wowli ɗon kon fof muɗum ko noon woniri. Lan anndi ɗum ɗon jaajan kam, few few ɗum ɗon kam. Piiji ko woni ko waɗde moƴƴa. Si hay ko mi haalani on kon ɗo, si min yehi ko luumo. Hay client ɓe ɓen ari ni, ɗum ɗo ko jelu ni, ɓe o nannga e mettinangol ɓe. Inna sa sotta accu ɗon o raɗo ɓe. O sonka o wowla haalaaji njani. Oyi, hara min tigi la anndi, min tigi la hersi ɗum. Oyi. Kono jaajan on yaafoto no, onon muññoto baabi, hara on sonkaali, onon muññanto men yandi. On accay ɗon ta menen men heɓo e mooɗon. Yandi mi jeeji on baabi. Onon yaafoto yandi. Yewtu jaaja ma de nani. Mais on non, ɗum non kam. Buyno dey, yiɗaama buyno. On piyata. Miɗa anndi no mi wayno. Miɗa anndi no mi wayno. Si o yalti wakkile. Awa, baabi. Si o wakkilaaki, haray miɗo hulani on. Awa. Min goy mi nawyi ko yoto. Ɗaɗi am fof maayi. Mi anndaa ko hannde mi maayata, mi anndaa ko janngo mi maayata. Ñannde noon mi waali mi maayi. Eh, baabi. Haray miɗo aanani on si o wakkilaaki fewndo o saa'i ɗo. Yawtu. Kan de. Jooni noon baabe ko tongi ko hango ara jooni tun si Allah jaɓi. Ko tongata lan ɗo ko woytude mi noddani. Yewtu mo dey, yewtu jaaja. Hakkunde mon ton. Yoyte. A hanki mi faalano mo bu'inde ɗo haa o bu'a kala wuli makko on. Kono mi ndaari mi tawi yo mi selu mo ɗo. Onon ɗo seetinan mo baabe. Mi wowlanay mo tun o jaaboo mi, a wi'ay ko men gore. Muññe. Yawto. Yawa. Onon ɗo seetinan. Awa. Ya ƴetta ko mi luttini kon ɗa ñaama. Awa. Waɗa doyngo e junngo ma. Ɗum ko ko hayfini. Mi yiɗuno yummiraawo ngo wi'i hayfi. Kono ɓaatu mi wi'i a ittu nde linsere alaa ittude wo hayfi. Yaw itta ɗum to fiɗɗa junngo ma ngon doy. Min non, fanaaki min ɗan yeɓi hanki mone. Ko ɓe innata kon debbo no jiiɓa mone, ko goonga tigi debbo no jiiɓa mone. Hanki ɗan yeɓi hanki mone. Mi sikka debbo heɓay mone sika ɗum ɗon wa min. Ɓay on mone ɗon ko min tun heɓata ɗum. Mone, on mone ɗon no hulɓini. Ko hanki, anndi ko seedunoɗen hanki. 14 heures, anndi min no ma min e miñan am mi yaayi ko kiikiiɗe. Mi yahan ma, ɓay marché tawi ɗuuɗa, min e miñan am jooni o ƴawri hella dow ga, o min mi sippora. O yaariri ton, mi ari mi fottan ma e jeune jo ko. Kono ko mi haalan ma wan, min tama wa Facebook taw. Mi yaarira ni, ni ɗum yaari, kañum e leggal makko ngal. Mi haɓɓiti noon, ko honɗum o faala? O inni lan ko ndiyam o faala. Eti 500 makko ni, min ñami jaɓaade ko ndiyam, ɓayra min si mi jaɓi ɗum ko nawnaade. Mi wal min no leppude ko plaque, o lappiti ɗon. Eti ndiyam o makko ko mi hokkitata. Bo mi, wo ko mi jonni mo min numéro am o. Min ko honto mi naɓata on? Honto mi naɓata on? Kanko e ɗen leggi. Min mi wonno ɓuri mi. Kanko e ɗen leɗɗe makko ɗon. Mo yaarira ni, ni. Honto min mi naɓata on? Inni mo ko honɗum o faala, on ko numéro am o. Kono mi yersani mo seeɗa, anndi goɗɗo sa fotti e makko pour la première fois, a waɗanay mo a toɓɓay mi yersa seeɗa ni, seeɗa ni. Mi yersani mo seeɗa, mi ƴetti numéro am on mi jonni ɗum. Kono igga mi haalana ma huunde wootere. So woni on no diila, mi jonkinay mo kos. Min na won yo filla, yo donkano mo kos noddugol lan ni. Ɓay fii honno, alaa ko mi naɓa mo. Mi acca fii on. Yo selu mi fii Allah. Aduna anndantaako, ɗa anndi no fuɗɗorɗaa. Kono anndaa no sakkitorɗaa. Kono accu. Waaya ko Awa, pati en kadi immike. Annda waɗi hoore maa ɗo pati. A waɗi hoore maa ɗo pati. A anndaa on kon no sifori. Anndaa on si ko non Allah tagiri mo. Anndaa on si ko non o heɓira. Anndaa on si tawi o waɗay tun woni fii anndugol ko honɗum won, hombo won maa. Anndaa si meɗen haala, si jama on noddu on gorko wowlani ma fii ma. An kadi accu baaya. Accu. Ta fottu e goɗɗo ka laawol, a anndaa mo, anndaa no sifori. Wa jooni hara on essayé mo. O essayé lan fii on. Jooni on hara ko on e Mamadi Doumbouya o de affaire. So faala hara na Doumbouya tun o gollidata e mum. Accu baaya. Hara ko ɓuri Doumbouya o gollidata e mum. Mi sikki non a yennaali mo. Min mi waɗi min ma ɓuri. Min ni ñande o nodditi lan. Na ngabbi gatte. Ñande go a yennay ɗo goɗɗo ko on ko ma ɓe addira ko ga. Parce que won so ɓe anndi wonɗa ɗe bewre ko wonduɗa kon ko on leydi ɗo. Hay gooto wonda e sifa mum. Wa jooni on ko ministre jooni on. Maa ko ɓiɗɗo ministre. Ay, Hijjatu, an na mari problème gooto. An na, an si mi ari mi explique ma problème ñande, an da waɗi hoore ma pati. Da waɗi hoore ma pati ko naamere. Na mere enen ɓe ɗuma honno ñon ɓe fijidata men ɓe fof mum. Sa yii hay gooto mum tippata ko maa ɗo, ko min tippata ɗo. Parce que ɓe anndi ɓe fof inne ijjoto kan waɗi hoore makko. Ça fait mo waɗi hoore makko kanko conseiller yo. Parce que kanko haali ni gonga may kano gonga fof haaletaake. Gonga fof haaletaake. Na mere am ɓe jokkondirta ɓe mum fof ɓe fof ɓe woywa kulle. Ɓe jokkondirta. Min ɗum noon no welala no waala noon, parce que min yawondirta. Awa menen. Min noon no welala. Awa menen. Menen. Accu. Baya accu. So noddiima, yew ndaara kon ɗo noddir mara yennaali ma wikkitaaki mo. Fii Allah o annabiijo mi jeeji ma woɓɓe essayé goɗɗo. A nani? A nani Baya? Ɓuttinanam fiya. Ay min. Ay min. Jikke. Jikke, si goɗɗo no faala jikke, ko bare o neyata ko makko. A faami, jikke lan ni no neeɓi min ko marɗo mbuuɗi o, mo mara mbuuɗi o, seeko mi seeka. Min ɗum ɗon o, min ɗum ɗo alaa min. A ɗaɓɓa e mbuuɗi, a mbuuɗi. Aha. Awa min ko mi inni. A ɗaɓɓa e mbuuɗi, a mbuuɗi. Min ko mi inni. Si woni mi décroché piyu gootu. Mi décroché piyu gootu, si woni mo mari mbuuɗi ko menen o. Et puis kadi ɗum ɗon on kadi ko mi utilise mo mi feƴƴa. Kono si naa ɗum ɗon yo lancu mi lanca. Kanko e ley catte makko ko mi nagata mo. Ye, madame, ça va, jam numéro ma. An ko waɗirta ɗum fiyara. E yurmanani mi. Nde yo, Baya, accu mi jeeji ma. So non. Ye, min mi ɓiyeyna. Min mi ɓiyey, mayi fiyalla soka bafal ma nga mayi sela. Anndi ko min haalan ma ɗum ɗo. Si nangan ɗum mi haalanta ɗum. Baya ne waɗi hoore ma pati. Ne waɗi hoore ma pati. Na mere nde ñande jeune ɗo oya. Allah, honɗum ni kadi? Allô? Oui. Ça va. O marsude buy. Ko hombo taw? Mi annditaali koy. Ii, ko Baya. Ah, ok. O marsude. Ii, mi annditi on. Ko enen fottunoo hari ɗan yiwde yeeyugol. Ko onon jogitii leɗɗe ɗen ka? Ah, mi annditi on. On faalaa lan yiwde min? On waawataa lan haalande ko téléphone ɗo? Irizan? Awa, mi nani. Jooni problème alaa. Jooni mi ndaara jooni ɗee ɗoo balɗe. Mi ndaara no mi yeeyra ton. Awa, mi nani. Awa, mi nani. Jooni hay si ko janngo, jooni mi ndaara no mi yeeyra ton. Awa, awa, problème alaa. Ah, ko école ɗum. Hi, on virage wonɗo ɗon. Awa, awa, problème alaa. Jooni si mi yewtii ɗon, mi waɗay on signe. Awa, awa, problème alaa. On jaaraama. Albarka. Voilà, nani de, a faalama yiide on. Ñande ɓernande o waali woni yaatu. An yaade kana yiɗe koyɗe ma cappeeje, kono mi alaa haalde e fus. Ɓay ñande mi yehi toon, wo mi ndaare ko faɓɓi janngo mi yaha mi tippa toon. Si mo mari buuɗi ko menen, si min mara buuɗi yo kula woccu bare jokka mi. Allah wallima ñanta wañan ko Ijjatu ñan haalani, ma ɗum ay mi décrochataano ma, si Allah jaɓi. Mais mi yahay, mi yaha, mi yaha, mi ndaaroya. Mi ndaara e ɗee ɗoo balɗe no mi yeyra toon, si Allah jaɓi. Mi hettan. Kono o, ko honno o boygeejo inni lan min yo min yaha min yiida, c'est urgent. Gasaare ko ɗum waktu. Je ne sais pas nani. Mi yaha mi ndaara. Awa hannde alhamdulillah, ay rabbil alamin. Mi yehi, mi yaltinoyi hannde, mi ibi weeti hannde, mi masiɗo hannde cinq fois hannde ɗan haynaade. Ay, ani min aɗa ndaara ko wallinɗaa mbuuɗi nan. Ndaari ɗo, hannde ɗon ko mbuuɗi jani ɗum e joni. Nden mi anndi ɗo ɗum ɗo mbay aran nola ɗo dala en jonne cewɗi, jonne ma cewɗi. Hannde a marsini ɗo tamati ko ɗo ko seeɗa lutti. Kono Bintu Nene an kadi ko ni saɗorta ko maɗum woɓɓe goo si ari ko tati 2000 innata. A faami? Tati 2000, kono sa ɗumani kadi woɓɓe goo ɓe sikka et puis kadi suɓo suɓo ɓe suɓi jane ɗen fof. Ɓe suɓi jane ɗen fof ɓe acci togosoy ko min mi yiɗa sifa ɗum ɗo. Min ma sa yehi yeygol ta accutu hoore ma. Woto accu an jonnaɓe. Hi, ndaari no ko waɗɗa kon non jooni. Jaɓiɗo, jaɓuɗo, an a mettine ɓernde goɗɗo, jaɓu o 2000 ɗo. Yaa soodanaade ɗa boyri. A yiɗa, ay, ɓe tantiɓe jooɗiiɓe ɗa. A yiyan, goɗɗo ɗumanoto ma tunda acciti hoore ma trop. Yaw virage a ɗo, ɗo virage ɗa ɗo, a taway taabal no jooɗi ɗon, tantiɓe ɗo ɓe yeeƴo ɗon boyri. A faami? Yaw, yaw heña. Ina ɓe yeeya ɗon boyri. Kana boyri fa laso. Ko boyri? Awa, yo. Yo. Yaw waɗa en a immora ko dasatoɗa ɗon. Yen yeeyo yen jemmi quoi. Ɗum an ko ɗe tamaatiije ɗo. Ɗi ɗo mettana. Ɗum ɗo mettana, ɗum kanka noon so yeeyi. O annda artugol. Ndaaru no yeyra. Anne dooñol gal. A waɗata e ñande, si mi yehi mi tawi ma ɗon, wallahi en wadda bi. Tanti, on jaara. La fala mboyri. 2000, 1000 francs litre. Eyo, ina ɗo. Ah, on jaaraama. Liƴƴi on, liƴƴi on, tati 2000, tati 2000. E tamaate. Ɓe jonni lam, ara ɓe ñeɗi ha ɗum toole ma, ɓe jonni lam. Ko boyriije ɗum. 1000 francs, 1000. Eyi kam. Eyi. Eyi. An hakkunde ma ella ko buuɗi 1000 francs ni Bintu. Ko on to waɗɗa 1000 francs. Yee, jaajo. Kadi a sikko ko 500, a men landuɗo ɓe. Min ɗo ko min ɓe lan kala mbuɗo 2000 kaɓɓe ɗiɗi. A hoɗo ni no fanɗi. Tanti ɓe yummira ɓe ngo watanaji os. Kono he jaajo, alhamdulillahi rabbil alamina, jooni ne. Miijitiiɗo fello aɗen fuɗɗaade yeeru. Miijitiiɗo hari on sa ɗum sonjiide. Wallahi. A ndaari ɗum jooni, Allah fuɗɗike en cancangol aduna men o. Ay batti yaltude yeeyugol. Ta. On non kono. Ɗum ɗon on kono seeɗa seeɗa yaltude may, may. Jemmi quoi. Yen ndaaru en leydi ga kadi. Si ɓeya sooda, de ñande oya innuno lan wo hannde e maafi yo mi feƴƴu ton quoi. O soodanay lan 10 000, mi konti ɗo non. Bintu, anndi kono mi haalanta ma. Ɗo ko mi faala. Mi yaha mi habbo ma ley ga, mi yaha min kadi ko tantiraɓe. An kadi yaa ƴanta. Kala ɓe ñawliɗaa ko maakiti ga. Yaa ƴantoyaaɓe ɓe fop. A faami? Mi rewa ɗon. Min kadi mi ɗumanno ko ɓurti maakiti ma. Jooni noon ko mi faala Bintu ɗo en alaa yaa ɗo. Ko mi faala ko yaa yaw. Kala ɓe ñawliɗaa ko maakiti ga. Ƴantaaɓe ɓe fop gooto gooto. Hay fos wota nduttu. Ɗan anndi noon kadi ko jelu ñawliɗaa. Si woni 100 francs manki, tippa e leggal daande ma. Ɗan ŋabbi ma ley ga, min kadi mi yaari ɗum ala. Miɗa kala mo mi ñawliɗa. E goonga ma de. Anndi ni ni hakkille goɗɗo man kadi. Yo, ɗan ŋabbi ma ne. Ɗan ŋabbi ma dow ga, yawa. On jami? Ɗum ko noon feƴƴini, kono menen on saa'i amen ɗon, tawi min waɗata paɗe. Bintu, Bintu. Ko ndoondi, ko ndoondi men. Ko yergu. Habbo, neɓata ko mi wa. On jentoto ko min yewtude kon ka. Eh, baaba yewta men no histoire ji ma feƴƴuɗi ɗi. Minen on saa'i ɗum hari ko ndoondi men junjayno. Ko ɗum waɗi tawi meɗen mari cella. Ñaamata. Ko yiyata o maagi ɗo no waɗe. Hannde maagi no ñaame. Baba, baabe ndoondi gawji. Ndoondi mi wi'i menen men junjay. Ah, baabe. Menen si men yehino ko buruure. Haray na paɗe men waɗi, ko guri. Guri. Ko guri men waɗay. Ah, paɗe guri o. Ɗum hannde noon a yi'ay ɗo goɗɗo no yaha restaurant. Mi yahay ko restaurant. Menen ko men anndunoo ko wi'oton piisi. Menen ko men anndi ko men yaw men puyo e caangol. Ɗum gasi. Kono fewndo o saa'i ɗo akiri jamaanu jaɓata. Nanay jiwano mi wi'ay ɗo jiwɓe ɓen siga. Ɓiɓɓe mo Sulaymana ɓen ɗo. Ɓen no mari baaba ɓe ngadde ɗo. Jiwɓe maɓɓe mi yahay ɗon hara min tigi miɗo hersani ɓe. Hara jiwoy koye noyna. Baabe hannde miɗa yaada piisi. Hannde miɗa yaada ko restaurant ɗa. Hannde miɗa jawrude ko gaɗa to. Min hee. Wayo. Ɗum yaltinay ɓiɗɗo ma on e diina. Ɗum yaltinay ɓiɗɗo ma on e anndugol naamu mum ngun. Baabe. Kono mi yi'a ɓen no waɗi peppetoy ɗo, no waɗi e cuki si no cuka cukunno ɗo yaha. Baabe yawgol. Ɗum noon onon ɗo ñande miɗo waɗa ɗum mi waray on ma. Baabe yawgol piscine ɗum ko yaltugol e diina noon. Ñande miɗo wiya miɗo yaada piscine mi waray on ma. Mi yahay de. Ko fubbagol faala ɗon o yahay ko caangol ley ga fubbo ɗon. Mi yahay de ko piscine. Kono an baaya, hiɗa foofi haa feƴƴiti. Hiɗa foofi ko a weree ndoleeri. An hakkunde mi Allah. An a yahay tun o yaltay ɗo 8 heures. An ko wiyetee 11 heures 00. Haray a artidi an e ngal pileetiwal ma a pattingal ɗo. A naati a waali. Baabe nange. Miñan ma yahay bu'inoya ɗo haa hella 16 heures ma 15 heures o arta. Baabe. Baabe, ono ngannda jaajan o, jaaja mi yalta tun si woni ni vers 11 heures, 12 heures o. O yaha ono ɗaɓɓoya ko ɓuuɓi, o jooɗo, o sooda gâteau ma kuuti, o jooɗo, o yara ndiyam. O jooɗo ɗon han so ɗon soy mo arto en. Ɗum kadi o ƴetta tonon fof yaa sooda kuuti, tonon fof sooda gâteau, tonon fof yaa sooda caade. Ah, baabe, nene. Jaajan kan de ko reeni ɗum feƴƴi o yultiri ɓaawo. A selena.